weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to teccana to jewola to awoynata to jingue jeeri to jeeriyela tumbere to mareysa to lodjola to mafondu ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to jokkudi to hoyre-biir to ɓoggela ceeli to drémisa ko on takkusan juula ha e nder galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseyba guural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi mauritanie ñande alarba ɓennuɗo o ñande ɗum tribunal mo rosso ñaawi sagataɓe ngawlenaɓe sokonoɓe e nder kasoji rosso to leydi sénégal fmdc ko mouvement ko fedde rebel casamance naɓe ɓe kolliri tigui altine janggo o maɓe goppita militaire uji jeeɗiɗi ɗiɓe dano guila ñande nogas e naya lewru janvier maynu ndu to leydi mali laamu leydi danemark ɓe kolliri tigui kala kene wiya ballal ɓe dartini ha laaɓi hakkude mabɓe e leydi mali to leydi ghana ko activiste dowle ɗum no feewi kañum tigui wiya toon teeɓa to accra lamorgo leydi ndi caggal kayde o waɗi menace so tawi walla loi mo parlement o yiiɗi lalɗinde so tawi lalɗiningal kuulal ko baɗo kudeta e nder leydi hen to leydi burkina faso laamu leydi france ɓe kolliri tigui wonde dadiɓe mabɓe ɓe hinde barhan tawateɓe nder leydi burkina faso jooɓima pittali fodde capanɗe nayyi terroriste walla mbiyen wat boniɓe tawatenoɓe e nder leydi he tawa ko tumaɓe kañumen mbaɗi jangu mumen to bene ha yimɓe jeenayo mbasino hen pittali mumen bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadaqallahu l'azim ɓatake jamma gonɗaɗo hono mansoura gakou e galle mum tawateɗo ɗo e naksot jettinɗo ɗo wulango ngo hono padɗuguel si to naksot laru guise tawateɗo ɗo to naksot faati sérére gonɗo e lawol mum faade guijulon amadou bocara malala to guijulon manka si to guijulon bocara gorbala si to dakar samba gakou to dakar eɓe ngullo dendagal bandiraɓe guijilonnaɓe e likseyba gorgol naɓe e jeerikoɓe kala wondude e dande maynaɓe kala jaltugol aduna kaw mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue bammaɓe hen banggue biyeteneɗo jabomma guise noon o yalti aduna ko aleda hande o to guijilon ko altine janggo o wirete to saare gonga guijilon en duwanima kadi hono amati Tidiane Guédi Diaw wondude e Mamoudou Guédi Diaw Mamadou Tidiane Guédi Diaw tawteɗo to Nouakchott e Mamoudou Guédi Diaw tawteɗo to Nouadhibou eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari jam are men woni gorel teya mo ganduɗa adde men ko cellal itta kala ñabboji wattuma e cagatago maɗa hono no gonirnoɗa hanke e nangue hoore maɗa an jinnaɗo tedduɗo musidɗo tedduɗo joguiɗo caɗele AVC walla joguiɗo caɗele cardiaque walla joguiɗo cholestérol mo ɗaɗi mum cukki ha wofɗi jotti walla ha tuƴi jokkodira e gorel teya gorel teya ko haako iwkoton to kordi nord ala kala ko woni heena so wona cellal ɓalli sukkita ɗaɗi maɗa dogna ƴiƴam maɗa an hoore maɗa ha gonta sagata kala ko mbasnoɗa e gurdam ma on saaha keɓɓituɗa ha timma
jogiiɗo caɗeele suukara ɓanndu wulooru ustoraaɗo ngoraagu donkowo jaggude taare kala hende jokkondire gorel teya so yiɗi heɓde heen ko laaɓi to baŋnge gorel teya jokkondirta koye 00221 77 128 23 46 nototoma ko Mamadou Ngayda to cuuɗi meɗen juuɗe Goriki walla so tawi koto Mauritanie gonɗa to Nouakchott jokkondirta koye Boy Niassa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire jokkondirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto New York woni États-Unis de Amérique ko Abdou Sow mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 to New York mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France kawrata koye Haruna Ngayda mbatta ko 337 82 33 80 55 haɗani ɗon tan so tawi jiiɗa ko site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma heɓen ko laaɓi joni joni gonta cukalel toko Cellal. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 13 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar hono no mbirno enen gardiniɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pujoɗɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko faati Cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigi aseta hanki o 12 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e nder jokle leydi Mauritanie kalam ko ujunere temedde joyyi e capantaro e yimɓe jeegomo kolkisono e nder holkiso he noon hen yimɓe jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus capanɗe jeegomo e joyo kepti cellal mumen hay goto ala mo rafi o yooɓi ñalawma hanki o en teskima tigui e oɗo saaha joni mborosone ustino feewi e nder leydi he heɓoɓe cellal mum kadi ne ɓeydi hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de la santé woni jagorgal kalfinaɗo ko faate Cellal aadi hono kanko Sidi Wula Zahaf o holliri tigui wonde leydi ndi yiiti ka mum gadano taw ko neɗɗo gonduɗo e fièvre hémorragique Congo Crimée on fièvre noon ko fièvre kulɓiniɗo no feewi ɓe kolliri noon koye darde lewru colte gonɗen ɗum woni lewru février ko hen tigui neɗɗo o yiita gonduɗo e on premier cas jiitaɗo e nder leydi he ɓe erima noon dendagal population leydi Mauritanie kala nde ɓeydata rentade no feewi e oɗo mboros taw ko rafi jawɗo rabde no feewi kadi rafi musdo no feewi ɓe kolliri noon koye nder Nouakchott ko hen tigui ɓe tawi on gonduɗo e rafi koye nder Nouakchott yiita rafi o taw ko guila ñande joyyi e lewru colte gonɗen ɗum woni kene wona yontere joni koɓe jiiti ɗum ɗo e nder Nouakchott o holliri noon kanko ministre de la santé o holliri hen mette makko no feewi saabu o holliri on gonduɗo e rafi ummi tigui ko nder leydi he o wawi wadde ɓosi hawo yetti e nder Nouakchott tawmo wondi e rafi o ko ɗum saabi noon o windi kanko ministre de la santé o note circulaire kayit faade dendagal ɓen doctoreɓe woni wondude e wiyeteɓe médecin chef wondude directeur uji régionaux ji de la santé tawateɓe e nder leydi he kala nde ɓe ɓeydata rentade no feewi ɓe ɓeydo rende leydi ndi hano hannirta ni saabu gonduɗo e rafi bawɗo ni ummade guila nder région ngaji ha e nder Nouakchott ene wawi rabde yimɓe hewɓe no feewi e wonande rafiji goɗɗi baɗi ni kala nde ɓe mbattata hen hakkillaji mabɓe no feewi fièvre hémorragique Congo noon woni fièvre Congo Crimée koye fièvre uji ɓurɗi bonde bawɗo yoɓade pittali yimɓe jiyam leydi Mauritanie wayri yiide kamum gadano baɗo ni kono ko guila hitande 2020 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki o laamu leydi ndi ɓe
kolliri tigi wonde ɓe ciifi sifande ɓe ciifodiri e dowlaji dentuɗi Amérique sifande ɓuttata nde feewi e nder naksata sifande nde noon ko holliri tigi wonde dowlaji dentuɗi Amérique ene yaltina koppereje ɓutte no feewi kene qime ha million ngaji jeenayyi e feccere woni 9,5 million taw ko haalisa dollar on haalis noon ko wallude leydi Mauritanie no sertiri e ɗom kam mum ha laaɓa ha tenti noon e nder ɗiɗo nokkuji tati woni région ngaji tati woni région e nder région mo Trisemo e région mo Adrara ha to wiyete Tagan kala ko ambassadeur noon joɗiniɗo dowlaji dentuɗi Amérique e nder leydi Mauritanie kañuma ɓayini habaru o e hello makko Facebook o holliri tigui wonde sifande nde o sifodir ɗum koye biteɗo Mohamed El Hassan Wula Bukhres on kañum woni ministre de l'hydraulique et de l'assainissement on haalis noon ma addan ngal ɗoccatala bitegal l'USGS wadde ko wiyete exploration et évaluation intégrée des eaux souterraines woni tigui longade e nder yoga e nokkuji ha wawde andude to ndiyam heedi e wawde kadi siggade ɗen diƴƴe ha ɗiɗon nokkuji mbawa tigui hebde ndiyam ha no hannirta nimɓe nene serta e ɗomkaji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laana ndiwo ko watto ka sappo woni 10e vol tawi ko vol international jolnuka temedere touriste juurima aseta hanki o sappo e ɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi to boowal laaɗe diwoje ngal attara koye mbadi saison touristique 2021-2022 ɓe gaari tigui wangade leydi Mauritanie. Mohamed Wula Sumbaran ko directeur régional de l'office national du tourisme o holliri tigui wonde laaɗe goɗɗe kewɗe tigui ma mbaw juurade taw ko gadduɗe touriste en ma mbaw juurade hano hannirta ni e nder attara ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mahmoudou Hameydi ko ministre de l'équipement et des transports woni jagorgal kalfinade ko fate ya ngara e nder leydi Mauritanie o waɗi jillu makko hanki aseta hanki o to Santé taw ko tronçon numéro 2 lawol pewntengol taw ko lawol berkongol woni kallum hakkude elega fade ajoira non ndeno on tronçon noon juutede mum ko capanɗe 5 kilométre nayimo toon noon ko ƴewde kay to golle ɗe jarata no feewi o holliri noon gon lawol fonno golle ɗimo fonno gasde ko ñande 15 lewru dartoɗo kono noon o tawi tigui golle ɗe ne tardi no feewi ɗum yarani no foti yarude ni o waɗi jettago noon e erago faade dendagal ɓen halfinaɓe ko fati pewnude e laabi yo tinno ne mbawata hormade délai mo dokka mbawa kadi respectude norme uji jamiradi yo waɗe ha laabi ɗi mbawa gasde ha no hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen tribunal Moroso ñaawi ñande alarba bennuɗo jeena e lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi wonande kay ɓeena ɓe ñaawi ɓeena sagataɓe nayo ngawlenaɓe tawa kadi ko ngawlenaɓe ɓeena hen nayo noon woni biteɗo Youssoufa Fall wondude e biteɗo Aliou Wadda e goɗɗo ene wiye Mamadou Seck ene yaɓo ene wiye Kalidou Seck kamɓe nayo noon ɓe taƴanama mone mabɓe kala ene lelo duuɓi ɗiɗi e kaso tawa kadi ene wondi amande mone mabɓe kala million ngaji nogas taw ko haalisa goya e limore hinde nde tawi kadi ko on haalis noon koko fate dédommagement wondude frais médicaux ji wonande kay e réparation préjudice sibi ɓe ñawiri noon ko agression physique woni tigui yande e ɓeena ɓe piiɗumen ha gañi hen e woni tigui yande e yimɓe piiɗumen ha gaño hen woni tigui e wasde ko wiyete tigui non assistance d'une personne en danger woni tigui wasde fabade neɗɗo taw ko gonɗo e danger tawi noon hollirama noon tawi kadi ɓe tuuma noon ɓe mbaɗi ɗum koye sagataɓe tato jeeyaɓe to wuuro witengo Likseba de woni Likseba Podor ɓen noon tawa kadi to nder nden fallintema jeeya tuumaɓe noon ɓen tuumi ɓen noon koye joom jeeyede kay e joom ngaaluji tawa ko joom ngaalu jeeyede ɓen joom ngaalu tawa ko jinnoɗo heptude leyɗele mabɓe kollirama noon ɓe mbaɗanoma defeere noon ɓe mbaɗama ɓe kollirama noon wonde kay défense mabɓe noon holiri tigui wonde kay koɓe ñani e ɓen walla koɓe piino ɓen koko wiyete légitime défense saabu kay ɓe kolliri ɓen tato fiyanoɓe gonno tigui ko joguitiɓe jinno ko yande e mabɓe kamɓe tato gañinoɓe noon ɓe kolliri tigui ɓe garno ko yiilade goto e nende mabɓe tawi ko gañinoɗe fitinaji bannoɗi toon e fitinaji leyɗele hen ɓe taƴanama noon mbiɗen mone mabɓe kala duuɓi ɗiɗi e kaso e amande
namde taw ko 20 millions halisa kuya birama dawul abeydi ko kanyum ardi catala bitengal ira Mauritanie taw kadi ko député endara député nder suudu sardiyeji no leydi Mauritanie o holliri tigi ñande sappo e goo lewru colte gonnen ɗum o yehino toon tigi ndera nden falle dogde toon koyɗe jaam o holliri non noon o holliri noon kanko birana dawule de hollirama tigi o yettinoma to wuro witengo amara noon ko toon tigi hardaneji tati fiyanoɓe ɓe ha gañi ko toon jeeya o joddima e mumen caggal nde o joddi e ɓen noon kolliri tigi wonde kañumen kay ene jiiɗi maslaha wona hakkude mumen e ngawlenaɓe hono no holliri jani ɗen saabu ɓe kolliri ngawlenaɓe ko hoddiɓe mabɓe ɓe kodduno ko juuti taw ko koddi kala moƴƴal no feewi kono ɓe kolliri noon kamɓe wuro wiyetego amara ne taw ko wuro to hardaneji ɗi jeeya ɓe kolliri tigi wonde kay guila fitino waɗi yimɓe mabɓe piya hen ha gañi ala kay hay neɗɗo goto ummaki to ngawle walla ari yurnade wande ari kay namdade no ɓe mbadde ɓalli walla dogde koyɗe yagade yafuyam ɗum noon ɓe kolliri wona hunde fonde wonde hono wiri jani nen kono kadi noon haɗani ha joni ha joni eɓe paari tigui kala ko wiyete maslaha beele kay jaam e kisal arta hakkude mabɓe hoddiɓe mabɓe ngawlenaɓe hono holliri jani nde kadi holliri wonde biran dawula abeydi nde o ummi to amara o yaɓani tigui koto wuro ngawle hollirama noon ngawlenaɓe calima tigui jabbademo calima joddade makko saabu kolliri o fonno tigui nde o ummi toon nde ko idade yettade wuɗumen holko saabi o idaraki ɗumen ɗum saabi honno holliri jani neɓe calima joddade makko kanko biran da abeydi noon holliri ha joni wonde mawo jokku dogde koyɗe jaam saabu o holliri wonde ñande nayye lewru marsa darto ɗum mawo rutto toon taw kadi o idotto koto ngawle o rutto kadi ha to wiyete amara yidde makko noon ko jafodirala yo wona hakkude mabɓe omo yakori kadi so ɗum waɗama ma plainte o waɗi retiré ɗum noon ene wawi wonande kayya hay weeɓe yo cokke ɓe mbawi woppitede hen e ndera nangonoɓe kadi sappo e jeetato ngawlenaɓe sokonoɓe ndera kasoji ɗi rosa kañumenne mbaɗama ko wiyete akkite woni goppitama ha laaɓi paati galleji mumen ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen militaire uji jeeɗiɗi biftanoɓe tigui e juuɗe tawa kadi ɓilinoɓe e juuɗe robbela Casamance naɓe woni MDFC mouvement des forces démocratiques de Casamance ɓe nangga noon ko guila ñande nogas ene yiya lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe nangga noon koye saaha garmi gara hakkude daɗimɓe mbaddu noon e ɓen robbela Casamance naɓe kamɓe hollirama noon gad goto e mawɓe robbel Casamance ɓe kolliri tigui wonde altine janggo o maɓe goppida ɓeɗon militaire uji jeeɗiɗi kala ɗina militaire uji jeeɗiɗi noon ɓe jeeya tigui koye wiyete ko catala bitegal économique noon ko militaire uji CEDEAO neldi taw ko neldito leydi Gambie guila kay e saaha oɗon betinoɗo Yaya Jammeh salino ummade e jappere laamu e guila nden ɓe tawe to leydi Gambie kamɓe robbela Casamance noon ɓe kolliri tigui mawɗo robbela holliri tigui ɗina militaire uji ɓe ummi ko ha to leydi Gambie ɓe mbawi nadde ha to Casamance to base mabɓe yidde yande mabɓe ko ɗum saabi ɓe darti haaɓe jooɓinoma pittali militaire uji nayya ɓe kolliri tigui kamɓe koye mabɓe dokkiti goskiji ɗi ɓen tawa ko witeɓe dadiɓe ɓe hinde seeɗa o kamɓe dokkiti ɗina goskiji ɓe kolliri kadi ɓeɗo militaire uji jeeɗiɗi ɓiiliɓe e juuɗe mabɓe altine janggo so tawi kay Allah jaaɓi ala ko faali mabɓe mbawa rokkide ɗum e juuɗe représentant CEDEAO tawateɗo to leydi Gambie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Léona Ndiassane ko accident jurminiɗo waɗi toon subaka law hollirama tigui sara galle gonnoɗo khalifa général wurgo ko cukalel Dewle ngel duuɓi ɗiɗi kañum tigui wasi toon fitani mum taw ko auto ferimo caggal ɗum noon chauffeur o ko ɗon tigui naati e ladde ha joni ko donkuɗo yitede yimɓe wurgo noon kolliri hen mette mum no fewi hewɓe jippima e booli saabu kayɓe kolliri gueɗe mbaɗi ni e kala saaha ne waɗa e nder wurgo sukaɓe ne pré hen ha mbasa hen pittali men ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto Mbour paaɗen guure kewɗe tawteɓe nder falde Mbour ha tengti noon ɗeɗo guure ɗiɗi ko wayno wuuro witego Ñanning walla wuuro witego Waranga ene tawe oɗo saaha joni kene wona balɗe ɗiɗi joni ne tawe ɗom kam mawkano feewi ɗo kam ko noon caggal kay ko forage tawi on forage ko société mo biteɗo Santé o kañum géranno on forage mo Santé o mo Mbour kañum géranno on forage noon hollirama tigui kene wona
hannde balɗe ɗiɗi ene yaɓana balɗe tati ene tawe paana mawɗo no feewi ko ɗum saabiɗi e guure oɗo saaha ene tawe ɗum ka mawka no feewi koto weeli ngara paaɗen ñande aljuma ɓennuɗo biteɗo Baylo Diallo noon kañum woni maire cuɓaɗo e oɗo saaha joni yo ardo commune weeli ngara o joɗima e jappere mairie ko préfet biteɗo Saïd Diam kañum tigui joƴinimo e jappere mairie ngala woni adjoint makko gada noon ko biteɗo debbo biteɗo Fatou Kiné Ndiaye deuxiéme adjoint makko woni cukko makko ɗiɗaɓo ko biteɗo Cheikh Fallou Diop cukko makko tataɗo ko biteɗo Moutarou Dawo cukko makko nayaɓo noon ene wiye Oumara Ndiaye Baylo Diallo noon yetti o manti dendagal population weeli ngara kala e darde men fayde nde dari kay ha wawi wonde mairie haw ardi mairie ndi holliri tigui wonde o yijitaɓe hay saaha goto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aden kañum e gollidi mum mbaɗinoɓe kewade kala subaka so cidde ɓesco leydi ɗi andinde ɗumen to billilta santé coronavirus o to yaretata leydi he e ko leydi noon alɗeta hande o sappo e tati lewru colte hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas jeeɗiɗo neɗɗo o kolkisa e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokkude leydi Sénégal kala hen capanɗe nayo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓe cellanoɓe noon hen tato e nder ɓen noon capannayyo ɗiɗo hen tata ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o capanɗe tato e jeenayo heddiɓe ɓe kala ko communautaire e nder ɓe cellanoɓe hollirama tigui hen capanɗe joyo kefti cellal men paati galleji men nayo no tampisandema ballite to banggue fofango neɗɗo goto hawrela dialla leydi Sénégal ne yaara oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyi ujunere e temennayyi sappo e ɗiɗo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati e tati ujunere temedere capanɗe jeetati e ɗiɗo kefti cellal mumen ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyi e jeegom ɗum woni ko hawrela dial tuggi ko rafi wonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe nder jokki leydi he kala taw ko tinaɓe wonduɓe coronavirus koɓe temedde tato e nogas ɗiɗo habaruji men ɗemngal pulaar so ɗum wimata leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi de la coopération hono biyeteɗo Abdoulaye Diop e délégation mum timmuɗo ɓe joddima e ministre kalfinaɗo ko fate balle e gueɗe diine mo leydi Qatar kanko Abdoulaye Diop o haali situation Mali woni oɗo sahata situation woni tigui gonka Mali tawate oɗo saaha ha laaɓi o haalini ɗum foof ngal ɗon jagorgal kalfinaɗo ko fate balle e diine mo leydi Qatar o holliri kadi wonde leydi Mali meeɗa jidde hay lawol gotol e balle e soutien kala saaha mo leydi Qatar waɗata fadde e leydi ndi hono jagorgal kalfinaɗo ko fate diine e balle mo leydi Qatar biteɗo Gahen Al Ghanem o holliri tigui wonde Qatar ene paari e kala saaha wallodirde e ɗoftude leydi Mali ha tengti noon wallude ɓen wiyeteɓe doga motuyo en o holliri kadi wonde ɓoyatama Qatar yaltin koppereje mawɗi kewɗe no fewi tawa ɗen koppereje noon ko yidde mahde e wadde équipé hôpital mawɗo no fewi e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen fodde duuɓi nogas joni ko kaɗo landa tawa ko rendunoɓe feere fusno joni noon kene wona duuɓi nogas ɓe jiititidiri oɗo saaha joni ɓe mbawi tigui famodirde rendinde peeje mabɓe e sembeji mabɓe kala tafde kaɗo landa kesa tawa ko ka landa kirka ka wiyeteno ko union soudanaise RDA ɓe pottiti noon ɓe pamodiri oɗo saaha joni ɓe tafi landa tawa ko landa kesa ɓe inniri landa ka noon ko rassemblement démocratique africain di Mali woni RDA Mali landa ka noon ka heeɓi tigui récépissé mabɓe ko ñande jeeɗiɗi lewru février no gonɗen ɗum ardi landa ka noon e oɗo saaha ko biteɗo Daba Diarra noon o meeɗino wonde ministre e nder leydi hen ko landaji dawrugol kewɗi no fewi ndendini tembeji mumen e dowle mumen peeje mumen tafi kaɗo landa ko wayno kay landa yiteka PIDS e landa RMC Mali wondude MC Mali Kano wondude e landa witeka IMPP e IMRDA Fazo Jigim wondude e landaji goɗɗi ko kamɓe kala ndenti ɗon dole mabɓe oɗo saaha joni ɓe tafi kaɗo landa kesa witeka RDA Mali ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jagorgal leydi Danemark kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi holliri tigui wonde ɓe dartini ɓe mbaɗi suspendi oɗo saaha joni kala kene wiye ballal faade leydi Mali ko aljuma ɓennuɗo sappo e goho lewru février o ɓayini on habaru saabi ɗum noon ko caggal kayde leydi
leydi Mali wi tigi yo militaire ji Danmark yo jaltu leydi mum ha laaɓa taw ko arnoɓe mbaadi katuba yoɓe jaltu ha laaɓa sabu kay ɓe kollirino laamu leydi transition Mali hollirino hay sifande wotere ala ɓe cifodirno e laamu leydi Danmark kene adda toon koninkoɓe mum ko ɗum saabi noon ɓe dokki noon ɗin koninkoɓe ultimatum ɗe jaltata leydi ndi ha laaɓa ɓen jalti e oɗo saaha joni tekkere nde surka hakkude Danmark e leydi Mali ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sono mima to leydi Mali koto leydi Ghana paɗen Olivier Bakker ko activiste dowluɗo no fewi mo walanteɗo Allah no dowluɗo e nder leydi hen ko kanko noon e kala saaha kanko heewi yuɓɓinde toon seppoji taw ko seppoji mo walanteɗo Allah kewgol yimɓe o wiyama teɓ noon e oɗo saaha joni o tawi juuɗe dadiɓe addanimo teɓede noon ko caggal kayde o waɗi haalande makko wiide kay wonde so tawi parlement leydi ndi lawɗini ngal ɗo kuulal ngal ɓe mbiyata levi noon ko kuulal wonde kay kene wiye kala kene wiye taxe eɓe wonde tigui ɓe pawa taxe kene qime ha 1,75% e kala kene wiye transaction électronique tawi hay paiement argent mobile ne jeeya hen o holori noon so tawi parlement leydi ndi silani ngal kuulal ko baɗo coup d'état taw ko junggo makko o waɗirta coup d'état o derguita laamu ngu caggal nde waɗi kan haala noon koye jiila won noon o wiyama teɓ o nanga tigui koto boowal laaɗi diwoje ngal Accra lamorgo leydi ndi habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso cakkitoɗen Burkina Faso état major français mo leydi état major mo leydi France ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari capanɗe nayyi wat bonijo walla mbiyana seɓɓitiɓe walla kadi mbiyana terroriste mbasen wiide islamiste en walla mbasen wiide jihadiste en saabu jihadiste ko baɗo gueɗe moƴƴe no fewi islamiste kadi koko waddi rapport avec islam ɗum noon ko wat boniɓe walla mbiyana seɓɓitiɓe walla mbiyana terroriste ko ɓen capanɗe nayyo mbara e nder leydi Burkina Faso taw ko dadiɓe leydi France ɓe hinde barkan tawateɓe ɗo Burkina Faso kañuma jooɓi pittali mabɓe eɓe tuma noon jeeyede kay e wannoɓe jangu mumen to leydi Benin ha jeenayo mbasino hen pittali mumen e nder ɓen jeenayo maynoɓe ne tawetno hen faraysenaji goto taw ko gonnoɗo militaire woni ancien militaire mo leydi France ko guila jeetati lewru février noon ɓe mbanno ngun jangu guila nden noon koye jiilaw tigui ɓe gonno e oɗo saaha joni laamu leydi France holiri tigui yo ɓima pittali capanɗe nayyo e nder mabɓe ha joni ko nder leydi Burkina Faso keddoɗen pelle jeeɗiɗi tawi ko wiyeteɓe société civile en ndentini dole mumen tafi tigui fedde witende coalition hollide tigui wonde eɓe jaadi e kala saaha wadde soutenir militaire uji derguiɗe laamu rokko marka Christian Kabouré fedde nde noon holliri tigui ɓe iniri fedde nde noon ko CNRT woni coordination nationale pour la transition réussite ɓe kolliri noon koɓe sentinelle ko woni tigui kamɓe goni sentinelle leydi ndi eɓe ndena kay beele kay engagement mo militaire uji ɗi kolliri oɗo saaha joni beele ne mbaɗa respecté konngol mumen mbaɗa respecté engagement ji mumen mbasa tigui waylude jabbal ɓe kolliri noon kala koɓe jii ko rewani lawol koɓe oncoɓe so laamu ngu salima koɓe jippotoɓe boliɓe gulla ha aduna o kala tina musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.